j'ai été arrêté. Comme mes conseillers l'ont expliqué, c'était à la frontière de Parmalat. Je me rendais avec mon chef protocole et mon chauffeur à Freetown pour des raisons privées. Okumalujo do ko woni yewde ko anditen non odo nebata o timmina hitande e der kaso ngo tawata ko fimen o natiri der ton. Président Aliou Ba, président du modèle de la jeunesse, modèle de la démocratie, gentité yewtere nde wonno yewtude do président to. J'ai été arrêté. Comme mes conseillers l'ont expliqué, c'était à la frontière de Parmalat. Je me rendais avec mon chef protocole et mon chauffeur à Freetown pour des raisons privées. Rien ne m'a été notifié. Il a été simplement dit. Nous avons été d'ailleurs gardés pendant un peu plus de 4 heures à la frontière avant d'être embarqués pour Conakry. Jusqu'à Conakry, rien ne m'a été notifié. Nous avons été pris en charge par des pick-up de gendarmerie composés de personnes cagoulées, armées jusqu'aux dents. De Parmalat, pratiquement de Mafreya jusqu'à Conakry. À Conakry, j'ai été gardé pendant 4 nuits, 5 nuits je dirais, dans une cellule insalubre où j'ai été obligé à me coucher au sol en partageant ma cellule avec plusieurs autres personnes qui étaient des inconnus. Président jo parti mo tawata ha hande o hebali hay plainte commissariat ha yawgol wi'a goddo no portani mo plainte mo nyame mo mbudi mo murtini mo debbo himo wadi ko woni wo mo yenni goddo odo adde naade kaso o wona balde joytawa kaka leydi ko e gatal woni e walade kanko e bandibe kanko e wuybe ko dum woni expliqude do ko honno kadi o nangira ko honno sakkora ha wari o hewti be yimbe tawbe no armi wasiara nandi ko bandi bandan so tan bandi no natude wara yimbe ka galleji mudum bandi no sakkade yimbe ko goddo mo tawata yaltali lagine gollo e nokko ko lagine o golli o wadi ko wadi don kon fop o nangire wa vulgaire malfrat on abe nokkugo onon si dum do ala o mettude min dum do no mettude la jentité. Humainement, lorsqu'on se retrouve dans une situation comme ça, vous discutez avec les gens. J'ai compris que je n'étais pas dans un endroit approprié. Bien naturellement, j'ai enduré cette situation. Je t'ai préparé psychologiquement parce que je connais l'histoire de mon pays, pour l'avoir étudié, pour avoir toujours vécu ici. Je sais que je ne suis pas le premier. Et je souhaite être parmi les derniers parce que je me suis engagé en politique justement pour contribuer à changer cette donne. O andini na kanko fudda de kaso bay o jangi tarika leydi ndin himo yeli nono yo taw ko kanko tawete e sakkitibe ben ko dum wadi so naati e politique o jettali finkare o jettali hayre o wonali on bondo o naati e politique fi yo ndaru no waylira ndu muradu do dum do non o faala en andinde wonde ma jamfa kam bonki king njaggu ngongina hande fuddi dum no windi ka tarikaji men sibe wonanobe yewtede denyande do be faamali dum ko dum non hewti do en faami be wonde ma trop c'est trop. J'estime que je ne méritais pas cela. Mais si c'était un sacrifice à consentir pour que les Guinéens se sentent bien un jour, je ne le regrette pas parce que je n'ai pas fait du tort, je n'ai fait du tort à qui que ce soit. Ces conditions, je les ai acceptées. Ainsi, j'ai été déféré à la maison centrale, inculpé. Lorsqu'il oyni konko hebi modon himo andi feppondira e makko parce que na o bondo bembe o tawtindir der ton ko tawbe ina sifa ko wondi kon e mumbe wondir der don oyni kono o ndari o tayi ko naadi mo non kon kadi e politique e go cippiro sengo politique do ko fiyo sifa dun do accu o wi fay kala o tawta fi kala o yidali dun don wo kono siko don do woni sadaka on fiyo leydi makko ndi yaltu e o koyran do yo ndi leydi makko yaltu e den niwre do e toñe do o jabi ko dun naadi mo kanyum kadi ka politique ko do jentite no bayo hewtinama kanyum kadi ka maison centrale ko dun kadi hikkido. Le procès. Tout ce qui a été développé comme argument n'était pas de nature à prouver une quelconque offense, encore moins une diffamation vis-à-vis de qui que ce soit. Chaque fois que je me suis prononcé, et vous aurez peut-être l'occasion de voir les vidéos, je me suis prononcé dans un cadre légal, à l'occasion des meetings au siège du parti, à l'occasion de mes prises de position avec les médias, par rapport à des interviews. Et naturellement, tout ceci a été collecté par ceux qui voudraient me faire du mal, ceux qui avaient comme objectif de me faire taire et qui continuent d'avoir comme objectif de me faire taire, parce qu'ils estiment que mon discours il est dérangeant par rapport à des intérêts particuliers. Oyni bayo hewtoy ka maison centrale hande do non o darike yeso laamu gon koko toñira kon fo koko wira kon ko dum o nabira kaso feppondira few ko wadi kon fi hon dum yewtereji de o wadi den fo ko di yewtereji do tawata o suudaaki o yewtidi ko journaliste be woni ko nodditi mo winda wowla en wowlobe ko nyallinkobe en ko be woni ko nodditi mo yewti madum kaka siège makko ko dum woni ka suudu parti makko ka mojobere mabbe de wadi don kanyum kadi tufunde kabe wona ko don o wadi yewtereji din di tawata o andintin kanyum wiube be ngino ardi leydi din ko dum wonno ko be foduno ko dum kadi be hani wadugol ko di do woni ka wira kanko e mo wadi hoyre pullo futa non wi yetede gonga
ko hoyre go non kañum kadi awa nden non hoyre mi heɗintina e onde ɗo ndende tawata o waɗi ndende o yenni ɗon kanko président Aliou Ba ɓemɓe o yenni ɗon ko honno o yenniri ɓe. Ils sont en train d'être développés. Entre autres éléments, j'ai eu à rappeler, et je continue de croire qu'il faut le rappeler, que les autorités de la transition actuelle ont pris des engagements devant le peuple de Guinée par le biais du président de la transition. Que la transition devait durer 3 ans et qu'elle devait prendre fin le 31 décembre 2024. J'ai eu à rappeler dès les premières heures et devant les autorités de la transition, y compris le président de la transition, le 14 septembre 2021, 9 jours après la prise du pouvoir. Voici les leçons de l'histoire, ne les cherchez pas ailleurs, elles sont autour de nous. Tirez les enseignements de ce qui est arrivé à vos prédécesseurs. Le coup d'État a été justifié par le non-respect des engagements et le non-respect de la loi. Vous avez fait des promesses, ce discours nous souscrivons, mais cela ne fait pas de nous des naïfs. Nous regardons. Yewtere nde wowluno nden o fewtiti kañum wiwɓe ɓen no ardi leydi ndin o wi ko wiwnoɓe wondema on ƴetti fodari ndin fodari ndi tawata ñande fottitano le 14 septembre ko ɗum woni balɗe 9 gibi ɓe waɗuno coup d'état on o fewtunoɓe o inni ɓe siɗon ɗaɓɓude mbaaju siɗon ɗaɓɓude ka taskoɗo ndaron leydi ndin ko honto ndi rewi rewton e jurol ɗum hewta ha ka yawon ka woɗɗi wiyon iɗon andude ko on ɗum woni ka duɗɗiɗen ɗon ndaareɓe ɓe lontiɗon ɓen feƴƴitnoɓe on ɓen ko on ɗum wonno ko ɓe wanno ellaji maɓɓe ɗi so ndaari ɗin ɗon o wawa e andude laawol ngo rewoton e muɗum ngol fi onon kadi wata on duɗɗo joni noon mi daro waɗo nde yewtere makko mi heɗintina on ɗo kanko président Aliou Ba ko woni andintinde ɗo ko wiwgol wondema on ƴetti aadi le 31 décembre 2024 taray transition mon on landi on ƴettino kadi aadi wondema on présentotako woduno yewtere taw nde o yewti ɓe nde mi faalete haray yon heɗito ɗo konko tawata haray ko ɗum ɗon innawo ko hoyre nden hoyre nde tawata fownaninde kono no hani kañum kadi kandi nantite hande ɗo. Aucun régime ne peut avoir la prétention de tout régler. Mais ce qui vous revient à faire, à mon avis, c'est de redresser la Guinée et de remettre la Guinée sur orbite. Et faire en sorte que ce soit les Guinéens qui choisissent ce qu'ils vont gouverner. Aussi longtemps qu'on va manipuler des élections, on aura des personnes qui ne se sentiront pas redevables vis-à-vis des populations. Ce sont plutôt des personnes qui seront redevables auprès des lobbies et des réseaux qui les ont portés au pouvoir. Ce régime que vous venez de faire tomber en est une illustration. Nous avons des enseignements de l'histoire, on n'avait pas besoin d'aller chercher dans les livres à Harvard, à la Sorbonne, ailleurs. Si notre passé ne nous enseigne pas, nous risquons encore de dévier. Et ce peuple-là qui parle aujourd'hui, il est debout. Il vous attend. Faites attention aux larmes mielleuses. Faites attention à ceux qui vous chantent des louanges. Ce ne sont pas vos amis. O inni mi fuɗɗora ka o sakkitori ɗon o inni wattani yila e ɗe ɗenɗe welɗe ɗe ɗenɗe njuurije wewlanoje on ko welata on kon ɗe lanɗe ɗe ɗenɗe ɗe wonɗon nande ɗo hino yewta yewtere labande fewnande wowla ko faala ɗon nande ko nayiɓe moɗon ɓen fi honɗum non ko ɗen ɗe sifa ɗen ɗe wonɗon nande ɗon wowlanoje on ko faala ɗon suuɗa on gonga on ko sifa ɗen waɗi ellaji ha ɓen ɓe lonti ɗon ɗo naati ella ko ɗum ɓen ɓe lonti ɗon ɗo waɗuno ko paske si élection waɗama mo tawata hina on mo jama on suɓi hikki yeeso kono ko on mo tawata ko woɓɓe goo jooɗi nokkugo ɓe wiyete lobby ko ɗum woni ɓen ɓe tawata haray no wawi ñoƴƴude saldu doloke hendo waɗa ko faala ko no faalira non kono nano jama on faalira non mojo buntoso kunni si tawi goɗɗo laamike tawa ko ɓen ɗon o ɓuri marde hino ñawli e mana ko ɓen ɗo wimo kon o ɓuri hittinde waɗugol idi ko yimɓe lamminɓome ma o laamaniɓe faala kon wo ngullamu haray ko ngullamu wonu bongo ko ngullangu wonnata ngu tawata ngu waɗata ko jama on faala kon parce que hina eno nunɗiri ngo ardiri mi yiltitoto woni jurol ngol o inni wotta on nangu yawgol wi on jangoya e defte taarika ɗi tawata ko e nder cuuɗi wiyeteɗi Harvard ma ɗum ɗin duɗe ɗe tawata innete ko ganduɓe janɗuɓe yalti nder ton wotta o yaw ha ka woɗɗi ɗo tigi ka leydi meɗen ɗo ko ɗo ƴettoto ɗon taskoto ɗon ko ɗo hendoto ɗon misal jangon ɓe inni jangugol ƴoƴugol koye hoore goɗɗo si koye ma a yaggay woni hiɗon hanuno onon tigi ndarugol ko honɗum waɗi ɗo tigi andi ton ahdi ndi ƴettuno ɗon ndin laamu hay woto wawata waɗude ko tawata innete ko kayru waɗi ko woni kon fof
surtout onon tawɓe ɓen ko on ardirɓe fi innugol ko transition ko ɗum woni transition ko tawo ha goɗɗum ngo waɗe ɓay non ko on tahoɓe taho hina on hewtuɓe ka tawata ko lamminaɓe ha nano nde tawata on wiyay ko non waɗata ko woni golle fof ko ndi leydi habbitori kon on wata wadde ɗum par ce que on ala feere mum on ala kañum kadi on happu mo tawata yona e fiyo waɗu ɗum ko ɗum woni yewtere nde kañum président Aliou Ba woluno ko nden o andintiri ka baruwal ko mi waɗiri heɗitoɗon ko wowli kon ka baruwal e ko wowluno kon ko fi ɓen wonɓe sikkude hande ɓe yaltoɓe ɗo ino wowlde gonga